jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alhamis nogas e ɗiɗi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar habruji men guiɗirɗen ko habruji men international eni koma jaton to Venezuela toon guiɗirɗen hono kamɓe cour suprême mo Venezuela ɓe mbawi gonɗinde hande heɓtinde hande résultat ji mbaɗanoɗi e woteji mbaɗanoɗi toon ñande nogas jeetati juin ɗum noon wayno ko kanko Nicolas Maduro wiya ko kanko gañi ma jaton to maayo Sénégal dentinali mbaɗaɗi toon ɗum noon ko wonande yimɓe takkiɓe maayo ngo wonde ko ndiyameji kewɗe nene ngara hawnaki kadi ndiyameji ɗe ma woni ko bonni ma en dutto toon to Palestine ƴeewen kadi hono kamɓe Israël hol caɗele gonɗe toon e oɗo ñalawma hande e sur ma en dutto toon to États-Unis ɗum noon ko habruji Amérique ko fate oɗo ñalawma hande nayaɓo oɗo ñalawma kadi woni ñalawma cakkito hono convention mo démocrate en ƴeewen kadi hono kanko Kamala Harris ko hande o arata pour hollo jabde wonde o nomama hankkadi yo won candidat démocrate en ɗum noon ma en jañi hen kadi ƴeewen kadi hol ñalluɓe arta toon hande kadi holko kanko Kamala Harris ko haali e résumé ɗum won titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni. habruji men international ha hande toon to Venezuela ene wayno ko cour maɓɓe suprême ɗum noon ko suudu ñawore ɓurde towde toon to Venezuela actuellement takkitende kañum hoorumum ne jokkodiri e laamu walla ne jokkodiri makko kanko Nicolas Maduro ɓe mbawi hande wiide wonde ko ɓe gonɗini hankkadi hono kawgol hono kanko Nicolas Maduro e ɗum noon e woteji bannoɗi ñande nogas jeetati lewru juin ɗum noon e tugnade noɓe kaalirni mbi wonde ko woteji ɗi henna caggal nde ɓe ƴewti fof ɓe mbawi wiide wonde ko kanko Nicolas Maduro kañum ko gañi woteji ɗi siftinde on tan ko no kamɓe yimɓe opposition ɓe continue hande wiide wonde ko kamɓe gañi woteji e kadi gonɗinani hono résultat ji ɗi kanko Nicolas Maduro walla laamu makko o yaltini wiide wonde ko ɗum ɗo woni résultat ji donc siftinde on tan ko ɗiɗo woteji mbaɗino haalluji kewɗi toon to Venezuela e ɗum noon kadi ko nde caggal kadi yimɓe ɓe ganduɗa gonɓe lund e surtout kadi yimɓe won observateur uji wonnoɓe toon surtout ne jeeya hen américain ji mbawno kalno mbi wonde ko woteji ɗiɗo jayrini e résultat ji dokkaɗi ɗi kadi ɗum ɗon wona ɗum woni ko woota walla wona noon foti rokkirede e ko wayno kadi ɓe gaddanaka preuve aji ɗi ganduɗa labtuɗi ko fate résultat ji ɗi henna holno machine aji jaltirni ɗum kono e wayno ko kanko Nicolas Maduro gardiɗo leydi Venezuela kanko hoore makko waɗino ɗaɓɓande toon to cour suprême yo waw haalde hen guila e law pour dartina hankkadi caɗele gonɗe toon ɗe caɗele ɗe ne jeeya hen seppoji baɗoji toon saaha foof taw ko kamɓe yimɓe opposition kamɓe parti lundu gardi ɗum ɗon donc ene pour ɗum ɗo dartine ene wayno ko kanko Maduro o ñaguinoma cour suprême yo ƴeew ko haali hen ko ɗum waɗi hande décision moɓe ƴefti o e kamɓe cour suprême e tugnade ɓe kaali ɓe mbi wonde ko tugnade kadi e rapport aji ɗiɓe keeɓi taw ko neldiɓe ɗum ko yimɓe haralleɓe ko fate woteji kañumen koye men rapport ene holli wonde ko taw ala foof jeddi bawɗi gonɗi hen wonde ko ene wayno ko tugnade kadi matériel mo jogui o mbi wonde ko ene wayno ko kamɓe donc ene wayno ko nduɗo suudu tribunal noɓe kaalirni mbi wonde ko tugnade kadi résultat ji ɗiɓe keeɓi ko fate ɓeɗo haralleɓe ene wayno ko woteji bannoɗi ñande nogas jeetati lewru juillet aɓe ko gonɗini ko hono citoyen walla hono neɗɗo leydi biyeteɗo Nicolas Maduro Moro kañum woni cuɓaɗo yo ardu leydi ndi ɗum noon haali ɗum ko kanko mawɗo tribunal o biyeteɗo Carlos Lia Rodrigues siftinde on tan ko kamɓe yimɓe lundo leydi ndi walla wonɓe partiji lunde ne wayno ko ɓe gonɗinani hay ko oɗo tribunal cour suprême mo Venezuela ene gonɗi saabu ɓe mbi wonde ko kañum hoore mum wonan ɗon ko laamu hande habruji patuɗe toon to Israël hono kamɓe Grande Bretagne e nder ɓataki moɓe bindi ɓataki ko noon fayi koye yimɓe mabɓe wonɓe e aduna foof ɓe ndentini wonde won yimɓe mabɓe ɗo mbawi wonde fof yo ndento won leyɗele ene waɗi hen leyɗele gonɗe Afrique ene waɗi kadi leyɗele gonɗe Asie walla banggue aduna o foof ɗum noon ko sibabude oɗo saaha ene wayno ko oɗon gandi kamɓe Grande Bretagne ɓe tugnade ka hande habruji ɗi no kaali ene wayno koɓe jeeya e ɓeɗo
eɓe tuuma kadi ko kamɓe koye maɓɓe jeeyaɓe walluɓe Israël walloɓe Israël e surtout yenno ko wiyete haare wonde toon hakkude Israël e Palestinaɓe walla hakkude lebte ɗe ngannduɗa en walla boomare nde kamɓe Israël ɓe mbaɗata toon to leydi Palestine ɗum noon surtout e haare wonde toon to Gaza nde ɗum noon ko sibabude ɗum ɗon oɗo saaha ɓe bindi lettere ene wayno ɓe dentini won leyɗele ɗe ne jeeya hen Mauritanie donc leyɗele ɗe ne wayno ko leyɗele kewɗe seeɗa ene jeeya hen Burkina Faso ene jeeya hen Cameroun ene jeeya hen Tchad République Centrafrique ene jeeya hen Éthiopie ene jeeya hen Libye Mali Mauritanie jeeya hen no mbiɗen ni Nigéria Somalie Soudan du Sud Soudan Sahara occidental Haïti Venezuela Afghanistan en Corée du Nord en jeeya hen kadi Pakistan ɗum noon ko wiide wonde ko yimɓe maɓɓe ɗum mbawi wonde fof woto jeeya e ɗeɗo leyɗele ɗum noon ko hulde mataw hawnaki ɗeɗo leyɗele so tawi yimɓeɓe jeehi toon jogota ko ɓe mbawa garantise kisal muɗum donc ɗum fof koye haare koye battande support maɓɓe kamɓe Grande Bretagne ɓe mbaɗani Israël eɓe continue kadi supportude ɗum kalɗo Israël wiyane ñaawe kadi kamɓe Grande Bretagne ɓe kewi yentude hen ɓe mballa Israël ɗum ɗo fof kadi ko hunde nga hande ne continue no waɗa hayso nde ko kamɓe toon to Grande Bretagne ɓe jogui joni ko laamu kesso kono ne wayno ko hande ɓe continue kamɓe Grande Bretagne supportude Israël e kadi wallude ɗum gueɗe ɗe waɗa ɗe foof yimɓe ɓe warata toon ɓe e kadi wallude ɗum couverture ɗum ko hay goto suusa mimde hay goto suusa haalde haala muɗum surtout de cour international justice walla banggueji goɗɗi foof donc ɗum woni kamɓe Grande Bretagne ɓe mbawi wiide yimɓe mabɓe ɗum mbawi wonde foof yo ndeno yaade e ɗeɗo leyɗele siftinde on tan hande kadi dugnade kadi ko Hamas haalata e Grande Bretagne e wayno koɓe takki Grande Bretagne ko kañumen woni walloɓe Israël e kala habruji ɗi ngannduɗa kala ko wiyete espionnage ƴoyre ɗe ngannduɗa henne kamɓe Israël eɓe kutoro ɗum pour habde Hamas walla habde yimɓe ɓe ngannduɗa en wonɓe toon to Palestine fof walla aduna walla ɗo yimɓe Hamas mbawi wonde aduna fof ko ɗum waɗi toon kadi to Liban hono kamɓe Israël kadi ne wayno ko nder bombardement ji ɗi mbaɗi hannde ɓe mbawi warde neɗɗo goto taw ko neɗɗo kadi ko goto e ardunoɓe groupe goɗɗo biyeteɗo Fatah noon ko groupe ganduɗa en kañum hoore mum ko Palestine aji jiida e Hamas e tugnade noɓe kaaliri oɗon neɗɗo wiyete ko Khalil al-Magda ene wayno kono mbini ko kanko ko chef militaire e groupe Fatah Palestine naɓe donc wara ko ñande mercredi hanki 21 lewru août caggal nde Israël neldi toon bomboji kanko de wonno koye oto makko kadi ko ene wayno ko bomboji ɗi mbarimo koye oto makko tugnade Israël ko haali noon wi wonde ko waɗi tan neɗɗo terroriste walla neɗɗo waɗ boniyanke toon to Liban e oɗon neɗɗo waɗ boniyanko oɗon kadi terroriste noɓe mbiri ko neɗɗo jokkodirnoɗo e garde révolutionnaire toon to Iran ɗum noon ko ɗon ɓe kaali ko wawi wonde fof ene wayno ko donc ene wayno ko hay sinno Israël en continue nelde bomboji toon ne waɗa yimɓe jeeyaɓe Hamas walla jeeyaɓe Hezbollah ko ngolɗo woni premiére fois mo waɗa yimɓe neɗɗo jeeyaɗo Fatah noon ko parti mo ganduɗa kanko Mahmoud Abbas gardiɗo administration Palestine donc ɓe wini ko kamɓe Fatah ene wayno ko gomu mabɓe toppitiɗo ko fate pewnitagol militaire uji kañum hoore mum dénonce wi ɗum ɗo henna ko toñangue mawgue donc hono Mahmoud Abbas kañum hoore mum ene wayno ko jeeyaɗo e oɗo groupe Fatah kadi gardiɗo administration Palestine ene wayno kañum hoore mum dénonce walla wullitimi wonde Israël gueɗe ɗe waɗata ɗe henna ko nannude région foof e haare nde wonande toon to Gaza toon to OMVS ɗum noon ko organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal wani ko fedde toppitini ko fate liggade e maayo Sénégal ngo wadde hen gueɗe nafooje ene wayno ko haut commissariat muɗum haali oɗo waɗi yaltini werlima konngol ɗum noon ko rentinde yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe diwan walla wonɓe tufɗe e maayo Sénégal ɗum noon ko sibabude tuɓoji garoji surtout balɗe garoje ɗe ene tuɓoji mawɗi kewɗi ma ngar e ɗum noon ne wayno ko rentinde hawnaki kala guure gonɗe saraji maayo hawnaki ma tuɓoji ma ndiyameje ɗe kala guure gonɗe e saraji maayo toon to fleuve Sénégal hawnaki ndiyameje ɗe ene ma kew no fewi e kadi ma addu caɗele kewɗe ko ɗum waɗi kanko haut commissariat toppitiɗo ko fate en OMVS
wonde ko oɗo sa joni yimɓe ɓe no poti rentade donc ƴeftude disposition ngaji bawɗi wonde foof pour fewnitade wonde so tawi en cas ndiyameji ɗe mbayi noon hewde holno mbawi renorade. habaruji men États-Unis puɗɗorɗen ko toon to Chicago en wayno koye jamma he hono kanko Kamala Harris o wawi arde kadi huccidde yimɓe américain ji et surtout kadi e dental mongal bongal toon pour wiide wonde ko jaaɓi hono kanko hoore makko hankkadi tugnade kadi e yamirore kadi yimɓe convention mbaɗɗo toon o jaami wonde candidat ɗum noon haade makko yettade ne wayno ko guila 6 heures ko Mumbai woni toon. Mumbai o noon waɗi yimɓe hewɓe arɓe toon. donc d' abord en jeeya e idiɓe haalde ɓe guila 7 heures en jeeya hen hono kanko gouverneur mo Massachusetts biyeteɗo Maura Hawley en jeeya hen kadi hono kanko toppitiɗo ko fate hadde fedde haɓoɓe ko fate yimɓe sukaɓe yeeyeteɓe biyeteɗo Courtney Baldwin. ene jeeya hen représentant goto jeeyaɗo toon to Florida biyeteɗo Maxwell Alexandro. ene jeeya hen kadi à partir de 8 heures hono kanko yimɓe ɓe ganduɗa groupe biyeteɗo chic ɓe gaari ko kamɓe jimi hymne national caggal muɗum en waɗi hono kanko Kerry Washington ko actrice ko kanko woni présente o walla gaddo yimɓe yimoɓe walla yimɓe haaloɓe fof. caggal muɗum en wayno ko kanko Kamala Harris ɓi miñi ko debbo ari toon biyeteɗo Mena Harris e kadi ɓi kadi gorko makko biyeteɗo Ella Emhoff e kadi e kadi kanko hoore makko ɓi sehil makko debbo biyeteɗo Elena Holden. ɓeɗon gaari ene wayno ko pour hollude wonde ko sukaɓe rewɓe kadi kañum koye men ene keftini wonde droit rewɓe ma heftini e laamu makko kanko Kamala Harris. caggal muɗum ene wayno ko hono kanko biyeteɗo Gabriel Gifford on ko représentante Arizona e kadi ko pellonoɗo guila hitande ujunnaji ɗiɗi donc pellonoɗo hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e goho. ɗum noon ko kanko wonno kanko mo jeeya arɓe haali kadi nde ari nde o ardi kadi koye joom galle makko ono sénateur jeeyaɗo toon to Arizona biyeteɗo Mark Kelly kañum hoore mum ɗaminode kañum ma suuɓi wona pour wona vice président mo ko kanko Donald Trump. caggal mo yimɓe yimoɓe kadi rewɓe gaari biyeteɓe pink kañum en gaari mbaɗi jimi pour yimde jimimo kanko Kamala Harris walla jimi kam démocrate en caggal muɗum hono kanko Mark Kelly kañumne arti caggal muɗum on woni sénateur Arizona ɗon on noon kadi ne haalano ko surtout koko fate sécurité ko fate surtout henna kamɓe rôle mabɓe kamɓe militaire uji e waye noon. caggal muɗum en wayno ko neɗɗo goɗɗo jeeyaɗo toon to Arizona kadi ko biyete Ruben Galejo kañum ko sud représentant woni ko noon ko représenté ko Arizona. caggal muɗum en wayno ko uddi hadde 9 heures yonde uddi ɗum ɗon ko kanko gouverneur mo Michigan biyeteɗo Gretchen Whitmer. donc à partir de 9 heures en wayno ko Evela actrice goto kañum hoɗum jeeyaɗo no Californie biyeteɗo Eva Longoria kañum waɗi haali haala makko. ene wayno ko surprise mawɗo waɗi kadi hono kanko Adam Kissinger no mbiɗen ni jeeyanoɗo toon to sud représentant ko républicain jeeyaɗo toon to Illinois ari kañum hoorumum haali haala kewka surtout haali konde ko kamɓe de républicain so tawi ɓe jeeɓamo ɓe daaramo kanko Adam Kissinger yoɓe paam honno ko parti républicain gonnoɗo nden parti mo ganduɗa gonnoɗo guila nde kanko Reagan laami parti ɗo kadi joguinoɗo ko wiyete sifaji ko mbiyata conservateur uji sifaji gendiyankagal e inde e sifaji mabɓe ene wayno oɗon parti maayi oɗo parti joni woodi parti oɗo joni ko mo ganduɗa ko Donald Trump ne waɗi hen ɓoggol ene reggini donc yimɓe hewɓe républicain ji nen ndewi hen en muuɓi guiti ne caali haalde donc haali hen o wi so tawi yimɓeɓe en gandi wonde ko yiɗande leydi mum ɓuuri yiɗande neɗɗo ene poti rewde makko gara votano Kamala Harris. caggal muɗum hono kanko Kamala Harris miñi ko debbo biyeteɗo Maya Harris ari kadi haala kewka surtout siftini yimɓeɓe no hono yummaɓe ummi ko ende ne yaara duuɓi sappo e jeenayyi ari ɗo e leydi he wonde gando surtout henna pour habde ko fate ko ñaw mbiyete ko cancer e kadi yummaɓe jangguiniɓe holliɓe kadi lawol wiide wonde ko hotoɓe goyta tout le temps kono yooɓe ƴeewa toujours yooɓe gummo ɓe mbaɗa gueɗe pour wawde dartade. caggal muɗum en wayno ko kanko Maya Harris kadi siftini ɗon kadi ko miñummo Kamala Harris kanko hoore makko ko sarɗiyanke ko avocat
ene wayno rewa makko ko gouverneur mo Caroline du Nord biyete Roy Coupo Roy Coupo kañum hoore mum ko neɗɗo ɗaminanoɗo ma hawnaki ma kanko Kamala Harris mo ƴettu ɗum pour wonde vice président kono ene wayno ko Roy Coupo yaltini hen hoore mum law caggal mum ene wayno ko Kamala Harris refti hen donc ɗum ɗo ko histoire mawɗo wonande États-Unis par ce que ko première fois e nder histoire Amérique ko créa ko ɓe dañi debbo gonowo candidat nometeɗo pour no wona ene wona candidat pour président taw ko ɓaleejo walla taw kadi ko neɗɗo mo ganduɗa jinnaɓe mum ko ende ɗum noon ko ɗum woni lawol gaddunoɗo donc kanko Kamala Harris nde wari nde kadi o haali o wi wonde e tumnade kadi aadaji no mbaɗata e yiide kadi wonde ko kamɓe républicain ji kamɓe kadi yimɓe américain ji foof wonde ɓe jiiɗi wonde hankkadi o wona candidat ɗum noon o jaaɓi wonde holko woni o jaaɓi wonde nometeɗo pour yo won candidat e élection ngaji baaɗi pour wonde présidente donc e nder halluji ɗi o haali hen gueɗe kewɗe gueɗe ɗe o haali hen o wi hen wonde ko e nder discours makko kanko Kamala Harris ko haali ko hen ko ɓuuri résumé tan o haali hen wonde ko wawa artirde Amérique naaɓe fof kawris ma wawa artirde kadi ko wiyete hen kisal e Amérique o wi kadi ene wayno ko Amérique naaɓe ene poti famde wonde ko ko rendini ɗumen ko waɗi ɗumen neɗɗo goto ko ɓuuri ko sendi ɗumen donc won gueɗe kewɗe yimɓe ceerta ene ceerti par exemple en wona ɓaleɓe ɓolɓe wona tubakoɓe ɓolɓe wona goto fof ɗum miije jiita e goɗɗo ɗon goto fof ɗemgal ngal haalata walla ngal mammu haalatno jiita e gongal ngal kono noon ko rendiniɓe ko kamɓe fof koɓe américain ji ɗum noon e poti rendude o haali hen on kanko Kamala Harris kadi o wi wonde so tawi o laamima e laamu makko mo artir kadi gueɗe ɗe ganduɗa kala ko woni démocrate en républicain en mbawi haaldude surtout henna ko fate hen probléme frontiére uji mabɓe ɗum noon ko o limti hen o haalti hen gueɗe ɗe ganduɗa facture mo ganduɗa kamɓe républicain et démocrate en indépendant nandirno en jogorno signinede Joe Biden signi ɗum kono noon e wayno ko kanko Donald Trump wi yimɓe républicain ji wonɓe suudu représentant ji walla wonɓe sénat yo calo signinde yo calo vodde oɗon ɗum ɗo oy kanko so arti so tawi o ari kanko laamim kanko Kamala Harris oy ɗum ɗon mo waɗ ɗum o signino oɗon facture so tawi addama yeeso makko o haali hen kadi kanko Kamala Harris o wi kadi wonde ene wayno ko Amérique woniri guila nde jibina ko wallude démocratie yarude aduna yarude yeeso e ɗum noon kadi ene wayno ko surtout ene ko fati haare wonde toon to Israël hakkude Hamas o wi ko hande mo siftini Israël ene jogui droit défendude hoore mum kono oɗo saaha hande yonti temps han kadi ko jeygol walla hayre wonde toon nde darto yimɓe dahaɓe garta e kadi yimɓe palestinaɓe warteɓe ɗum ɗon natta e kadi palestinaɓe dokke droit laamade koyemumen e kadi ƴewde holkon jammum kanko Trump kadi kanko Kamala Harris kadi o haali hen kadi ko fati e oɗo saaha joni artirde droit ji rewɓe ganduɗa henne ko oɗo saaha joni omo yii yimɓe sukaɓe rewɓe hewɓe ne maaya e laabi walla ne gaño sibabu deydi mumen perde par ce que docteur eɓe fonnoɓe safrude ɗumen ngala droit safrude ɗumen hulde wonde hoto cekede ɗum ɗo fof o wi wonde ɗum ɗo fof so tawi o laamima congrès maɓe ballodir wonde ɓe gartira ngalɗo ndeɗo ñawore nde ganduɗa ko cour suprême o kanko Donald Trump mo suuɓi ni ndeɗo ñawore wiyetede Roe v. Wade mo arta ɗum watta ɗum loi taw rewɓe ne jogui droit en kala no jiiɗi safrude koyemen walla kala ko fati e ɓallu men ko kañumen décide wona laamu décide o haali hen haala kew kadi ko fati so arti kadi kanko Kamala Harris kala ko fati en wallude famille aji no liggori wallude kadi gueɗe ɗe ganduɗa hen surtout nayeɓe wallude vétéran ji ɗum ɗo fof ko hunde nde toppito ɗum donc ko ɗum ɗo fof koye plan ji makko wonno donc discours ene juuti ene wayno ko ɓuuri wonde important tan ko kanko ɓuuri wonde important tan ene wayno ko kanko Kamala Harris ala foof toɓɓere nde memani kono noon kadi ko ɓuuri yiyede hen surtout en nder kadi haade makko arde ko yimɓe hewɓe en jeeya hen kadi yimɓe ɓe ganduɗa taw ko ɓiɓɓe mumen mbarano sibabude pertelaji sukaɓe gaddi toon to école aji ene jeeya hen kadi yimɓe ɓe ganduɗa en joguinoɓe caɗele surtout en taw ko mbawani nattini wawde sodde leɗɗe sibabude koye jaabe enen poti joguino probléme jabbude ɗum ɗo fof sibabude kanko Kamala Harris e kanko président
Joe Biden kadi ɓe mbawi non seulement wadde luwaji ko fati perlaji ɗi hadde ɗumen wona n'importe qui sodata n'importe quel fetel mais surtout kadi wawde haldude assurance uji galleji pewnoji leɗɗe ɗe beele ko fa surtout ko mbiyata ainsi ɗum ko safrote pour yimɓe jaɓeren ko beele nusto ɓeɗon fof gaari toon o haali hen kadi yimɓe kadi woɗɓe gaari kadi surtout kadi settotoɓe ko fate hen kañumen haɗede mumen wondude sibabu debbati gorkate en nde fof woni wayni ko ɓeɗon gaari yimɓe woɗɓe kadi gaari hen surtout yimɓe kadi jeeyaɓe e union syndicat ji ko wayno jangguinoɓe ko wayno kadi liggotoɓe liggueyaji laabi walla liggueyaji maagol ɓeɗo fof gaari mbi wonde ko syndicat ji men pratiquement syndicat ji goni ɗi ko won état ji ɗi goni taw ko état ji républicain ji jaɓani gonal mumen toon donc ɗum ɗo fof ko yimɓe wullitoɓe ko yimɓe kadi arɓe mbi kadi kanko ene soutenimo kanko Kamala Harris donc ene wayno ko oɗo convention kadi yimɓe hewɓe haaloɓe mbi tawama convention ngaji ken won hakke laabi 17 walla 17 meeɗanino convention ne wayni donc ne heewi weltare ene heewi kadi pijirloji ne heewi yimɓe woyoɓe ha wayno leydi sibabude ko haalten ko ne yurmini kono noon ene wayno ko officiellement pour yimɓe paama ko hande kanko Kamala Harris wonti hen kadi candidat pour parti démocrate en par ce que convention oɗo ardemo ƴeftudemo konngol wiide o jaaɓi wonde hankkadi ko kanko noma ɗum waɗimo hankkadi wondi automatiquement hankkadi wonti ene wayno kankadi ko à partir de janggo campagne makko foti fuɗɗade wiyete officiellement fuɗɗima par ce que joni woni candidat donc ɗum woni hankkadi ene wayno convention mabɓe ko hande oɗo jamma gasi ene ɗaminano noon Beyoncé ma ar toon to Chicago kono donc ene wayno kanko Beyoncé ko wawi wonde foof ene wayno o arani toon hannde kono noon yamiri kam ɓe nder kadi ko faama o yamiri kam convention yo hutoro jimɗi makko ɗum woni ko ɗum woni donc jimɗi makko no kutorama toon hannde kadi yimɓe hewɓe gaari ni no ɓorni comci ɗaminnoma war toon kanko Beyoncé kono yimoɓe heeɓe woɗɓe gaari toon kadi ene wayno DJ eɓe joguino DJ baɗo musique aji donc ko convention baɗɗo jaleɗe baɗɗo convention baɗɗo jaleɗe baɗɗo kadi fijiri no feewi baɗɗo kadi bojji no feewi mais ko convention kadi joguiɗo dokkuɗo oɗo saaha leydi Amérique ko wiyete en hawnaki ɗaminare amma kanko Kamala Harris mo wonto président mo États-Unis ɗum noon ko histoire wonande États-Unis kadi ko histoire wonande aduna o bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko siftinde yimɓeɓe tan ene wayno ko oɗo jamma hande pourtant ko fat tumnade constitution États-Unis ko haali ene wayno ko kanko Kamala Harris ko hande o wonti candidate no wontidemo candidate firti wonde ko caggal nde délégué ji cuɓimo walla délégué ji gotanimo ene wayno ko kanko hoore makko mo ara e konngol makko o wiya wonde kan kadi o wonti candidate ɗum noon ma en gartu kadi hawnaki e ñalawmaji garoji ɗi holko waɗata wonde neɗɗo candidat holno neɗɗo wonirta candidat e États-Unis sur tumnade constitution mo États-Unis donc siftinde on tan kadi ko ñande samedi dimanche ma en gon live taw ko TikTok radio Jowol Sare pour ko fati ɗiɗo woteji noon ma en kawru toon kadi kala joguiɗo question ngaji direct enen fof ballodiren hen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji jogon noon hannde oɗo ñalawma alhamisa nogas ɗiɗi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi yen mbaal jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama